Kuwawa walare Mbabango takayatanta walare Holiyo bijonta donara Holiyo kadi bijonta donara Bamusodi manore walla jarama godal jarama on mbaɗi ko mbawno ɗon on mbaɗi ko gowno ɗon wadde on teddini fodɓe teddinede on gaddi ɗum e galle kanduɗo hen centre Ahmadou Malick Gaye ko galle men enen kala galle o noon koye terɗe USAID dental nangodiral e ballodiral won kalfinaɗo terdal ngal ɗon golliɗiɗo godal ko kanko totteten konngol woni Fatimata Sy o bismo hoɓɓe ɓe no hannirta ni eɗen calmina hoorejo godal joguiɗo sababu hande rendinde ko renti ɗo e makane USAID dental ballodiral e nangodiral woni Doulas Ahmadou Malick Gaye en calmini en juurima hilifaɓe diine wonɓe ɗo ɓe foof e hilifaɓe aada ɓe ardiɓe pelle ɗe gona laaɓe yankoɓe ardiɓe association oji ardiɓe kadi service aji en calmini fiileteɓe ɓe wonɓe ɗo ɓe woni hooroje ceerno Aliou Ba ceerno Hammeli en calmini ɓe ganduɗa ko jeeyaɗe e terɗe USAID woni comité de direction président USAID e ko taari ɗum foof secrétaire général USAID ko salminde hen e juurade e bismade on no président Mamadou Diop wini centre Ahmadou Malick Gaye ko galle pelle ko weltare han min jogui e bismade on ɗo e wiide on jarama no feewi e ngal ɗo teddugal gon kokkuɗon USAID kokkuɗon aussi pulago ngu foof min mbi on bisimilla moon min duwima yo Allah yaaru yesso kala ko godal daraniɗo e daranade leñol e daranade pulago ngu foof yo gueɗe ɗe fof jaar yasso oɗon jalla oɗon jaafo bandiraɓe musidɓe tedduɓe arɓe ɗo hen notitade oɗo ñalawma battam lamo ñalawma belema ñalawma weltare ñalawma diine ñalawma demgal pular e pulaw ko adi fof en calmini kala garɗo ɗo ummi nokku mum ari notitade oɗo ñalawma eyi haalaka guttal feewi hande fiideten ko lefol ngay ceerno Alassane Diop haali ɗum Aboubacry Diedje haali ɗum ko sen ɗi leydi Sénégal ni wiyata ko chevalier de l'ordre du lion chevalier de l'ordre du mérite fof ko lion wiyete ene noon e pular mbiyeten ko ngay woni mbarodi donc leydi Sénégal kadi titode mum ko mbarodi wadde noon kala ko keɓɗa ko ɓuuri tidde e Sénégal wiyete ko mbarodi ɗum noon fedde goɗal suuɓi ɗum wona hande fuɗɗi Dieynaba Boubou Sow en jarni président Seydou Amadou Ba en jarni Bassirou Kébé wonno coordinateur président Seydou Amadou Ba woni président min londumom en jarni fedde goɗal en jarni kamɓe fof men gartu hen ceerno Aliou Ba komin gari ɗo centre ɓoɓɗo lewlol communication min Abou Gaye e ceerno Hammeli min mbimi ƴiɗi waɗɗo hen site en pular site lewlol communication meeɗa wadde site pular meeɗa min mbaɗi ɗum créé min gari ɗo min ƴeewi ceerno madani min garta makko min jeehi galle makko o wimi tottiyon ɗo nokku kanko ceerno Ba saaha min jooɓa saaha min mbasyoɓe gila 2009 ha joni ha 2023 ɗum noon ko kanko e jooɓen e madame Fatmata Sy madame Sarr kamɓe mbaɗɗum min jettat kadi ɗo woni siège godal ko ɗo woni siège godal en jogui siège goɗɗo bigguiɗo galle ceerno Seydou Amadou Ba kono e kayitaji godal ko ɗo waɗa ko ɗo henne e centre Amadou Malick Gaye ɗum ko teddugal makko gueɗel gonguel ngel ko gandume ceerno Ba nde min mbaɗi ɗimin tosi fedde ene wiye ASFO action sanitaire pour le Fouta on nani ɗum ko fedde doctoreɓe ene jaaha e nder Fouta ene jafra yimɓe nde min tosi fedde nde 2001 min wonno secrétaire général won fedde wotere ne wiye Fouta santé
en yiɗi safroyde yimɓe fuura ene ƴaha fuura ɓe mbi aha ɓaɗon tosi fedde nde alay sago nawon docteur eɓe min gandi docteur eɓe jeegom min jaha fuuta santé min wona hen docteur kanko ceerno ba e ISC ɓe mbaɗi réunion spécial ɓe ƴetti otoji ɗiɗi ɓe totti asso ɓe ƴetti kalis ɓe totti asso yehi Wourossogui waɗi toon balɗe 6 ene walla uɓeɓe France ɓe docteur eɓe ene cafra kamɓe ISC jogui hébergement jogui ñamde jogui asso hande ene yaara duuɓi 23 kanko Diop Fatmata Sy wondude major Amadou Baba Diallo kamɓe mballuno asso ɗum kay ko hunde e haalde e gueɗe makko ko neɗɗo moƴƴo ko yiɗa hay yiyede ko yiɗa filmé ko yiɗa yaltude télé ko neɗɗo mbaɗo gueɗe moƴƴe jantinirmo hay goto anda duuɓi 40 kanko omo jeeya wondiɓe ɓe lomtiɓe Amadou Malick Gaye en kanko ɓe gonno bib won sikkoɓe ceerno Ba jeeya ko Podor min heewide ceerno Ba ko fuutanke ɗanniɗo fuura ko fuutanke ko ɗanni fuura par ce que ɓuuri wonde ko Podor ɓuuri wonde ko Djoum heewɓe nan janggi Pulaar ko sibu makko mbawi Pulaar heewɓe mbawi pelle ɗe ɗowde pelle heewɓe gandi gueɗe kewɗe hande centre bob saɗa oppiro gueɗe ko kamɓe ɓuuri weeɓe saɗa ƴeewa lone kamɓe ɓuuri weeɓe saɗa safra ñiiƴo kamɓe ɓuuri ko kamɓe ɓeeɗo pelle men ɗe jeeɗi no kamɓe mawɓe wonnoɓe ɗoɓe mawɗo Kene men mawɗo Amadou Malick Gaye en kamɓe mbanno ndeɗo fedde ngam wallude Fuutankoɓe kadi fedde nde wona Haalpulaar ten ene waɗi joni fof ɓe waɗi ɗum ɗo fof donc ceerno Aliou Ba eɗen jarnamo eɗen donoma ko mawɗo moƴƴo tedduɗo vraiment maɓe gartu hen so ɗum ɓenni ceerno Hamme Amadou Ly kadi ma won artuɓe hen Hamme min hooram ko 1998 min gandodiri université Hamme waɗano donc philosophie min mbaɗi fedde ASFO e ɗon to min gandodiri ha emin jandiri kono guila 2008 ha hande o min meeɗa jooɗade yontere min nandirani walla balle sappo min jiidirani donc neɗɗo musidɗo ko musidɗo yimɓe foof sibu neɗɗo so moƴƴi ko yimɓe fof poɗat ɗum Hamme ko moƴƴo ko élage kadi Hamme ko neɗɗo juuɗo enen fof kadi nde wiya Hamme ni ne fiile yimɓe ɓe fof mbi on mbaɗe fayida ɗo wiya ceerno Aliou Ba wiya on mbawa suɓade pour ɗum ɗo Hamme ko neɗɗo jannguɗo ko almuɗo Qouran ɗum adori ko faati français ma Alassane Diop arti hen o yehi université o waɗa philosophie o yaɓɓatno koyɗe makko mo yaa Kër Massar nden no ala galleji Tivaouane Peulh omo jangguinoya Pulaar taw o yoɓama kamɓe mo gaɗi wadde e Seydou Nourou Dia Ndiaye mbaɗi jasli jelben taw ko jayde Pulaar ɓe binda ɗum haw woni ɗo no fayi RTS haw yehi toon no fayi 2STV o waɗi ko tolni e 100 jewtere jiiɗa e gueɗe kewɗe kanko kadi foti 2STV hande ɓe dañi équipe mawɗo ha Allah rokki en fartange en calmini Amadou Diaw en Fatimata Diallo en Saydou Sow en ɓe fof kanko foti ɗumen taw woni équipe mawɗo tagui hande hay goto heddaki 2STV kamɓe fof ɓe gaari eɗen jeyalnamo hen Hamme ko neɗɗo nunɗuɗo sibu jaydenke hande ɗo woni ɗo hen on wawno wiide mi heeɓa kalis bala kala mo ewi goto fof yiɗi nodde émission sa tottima kalis o heɓata o ƴeɓata so yi conférence uji kala to nodde o heɓata galle makko nanda way won galle yam ni galle elam ni hay timmani taw woni kono hay goto anda Hamme jeyata ɗum tan koye ligguey walla conférence so gayno yeehi ko neɗɗo nunɗuɗo neɗɗo tedduɗo kala mo yi omo hokki ɗum teddugal donc kadi ko journaliste bawɗo gandal o yeehi CSI o janggi ɗum o bawɗo kadi ko bellifiɗo defte madame Toli nanɗo hen vraiment madame nanɗo hen kankone aussi en jarnimo godal ko fedde woni ɗo nde sosere nde ko 2014 caggal nde Ibrahima Sarr addi ɗo ko wiyete Firefox e karalle kese nden godal wondude e lewlol communication haɗa godal wonde lewlol communication e ISC mbaɗɗum organisé to université Cheikh Anta Diop ɓe mbi oɗo saaha noon en jii fedde ɓamtare nde nono wayni tapital wonno wayni sukaɓe ngala hen enen ƴeewen holko mbatten taw ko banggal jangde tan tapital yo jokku golle fedde godal sosa godal waɗata ko formation heɓli jayndenkoɓe heɓli ko fati e Pulaar en calmini Nalla Kane mawɓe men waɓe noon Aboubacry Diaten Mamadou Moussa Keɓen ko heɓlude janggude e wittude ɗemgal men wittude fina tawa men kala hitande godal ne waɗa lefol ngay ene waɗa ñalawma ɗemgal neniwal ene waɗa ñalawma ɗemgal walla ñalla yontere pinal hikka kadi godal dañi fartage sibu godal wi laamu leydi Sénégal ko jogui ko alay saago men guitti hen gueɗal amen laamu leydi Sénégal totti godal kala suuji Pulaar ene jetta Aissatou Mamadou Diallo en wondude e Yakuba Diallo en godal ene jangguina Pulaar ene waɗa gueɗe kewɗe
godal wi noon ko fowɗodirani hay goto fompodirani hay goto kala jiɗɗo arde guesa pular nan ɗo enen fof golleɗen ɗum noon ko jarnude yimɓe fof ko heddi ko kala lewru godal ne waɗa silke e jarnude ɓen ɓe ganduɗa mawɓe darinoɓe pular ha yettiɗo guila e alkulle mbañi ha waɓe noon wurɓe ɓe godal ne salminoya ɗumen ko wayno Samba Julle Thiam godal yehi ɗon ko wayno Siley Dia godal yehi ɗon ko wayno docteur Yero Silla godal yehi ɗon kono godal haɗani ɗon wi kala lewru mayno no nduɗon lewru godal waɗa ɗum silke en mbaɗini silke murtudu wannama silke Amadou Malick Gueye wannama silke e ɓen foof nduɗo lewru godal waɗani silke professeur Saydou Kane Moustapha Bolim Yero Silla Ablaye Ali Diallo Diallis wondude Jibril Hammeli ndeɗo yontere e kamɓe commission nalla kan Yakuba Diallo Saydou Amadou Ba e kawkal Sall vice président kamɓe jogui ɗum kala lewru mbaɗa silke ɓe ndono kamɓe ɓe ganduɗa darinoma e leñol ngol mbaɗino gueɗe mbaɗi fayida gueɗel gonguel noon ko gaynude tan wiide erango faade en jii hande Salo no wayi yodde ni en jiino wayi fewde ni kono noon alay saago dartoɗen daroɗen ɗemgal ngal hande paaɗen koye politique kono noon politique naaɓe ne gara ne ƴama en so ɓe gari ɓe ƴama en noon kaaden moƴƴaji men en jii Macky Sall gollima kono eɗen jeewi banggal ɗemɗe ɗe minen wonɓe dingiral ɗemɗe ɗe min jeeyi sikku ɗemɗe ɗe ene manki heɓde fodde e mumen ɗum noon min jiiɗi kala cuɓeteɗo kala candidat garɗo e men kaalen ɗiɗon condition ngaji yoɓe mballu ɗemɗe yo ɗemɗe ɗen jangge laamu ngu fuɗɗima joni ko faadi jangguide ɗemɗe e kala suuji less ɗum noon eɗen jiiɗi ɓen daro en ko heddi ko godal ko udditi siko ɗemgal ma jangge ma winde ma witte ma haale donc e banjirgaji ga aussi ɗon kadi ko hen jeeyajo Allah yonumo yaafom jeyaden ɓe toon to RTS ɗum noon ko wadde eramu tan yettinno hande eɗen yeewi hande eɗen ɗum mbimi professeur Fari en jettamo no fewi sibo ɓe darima gueɗe kewɗe kamɓe ɓe mawni yoɓe noddu sukaɓe alay saago enen fof jottoɗen mbaɗen les états généraux mandano wiyeten pular amen jurnoɗen mbaɗen états généraux ƴewen pular hande capital darne par ce que ɗeɗo pelle ne moƴƴi kono noon ne moƴƴi jogɗen taw fedde mawno eɗen ɗiɗi pelle ɗe fof ɗum noon alay saago professeur nous invitons noddu yimɓeɓe fof yimɓe fof gara ƴewen caɗele men deglen bureau ngo fewte tawnen fedde men en jii en dañimo ko dañen to Agnam eɗen ƴetta jindaɗem wondude Ibrahima Kane nan dari ko dañen misi Agnam jamma ñalawma ɓen hen donc onon ɓeɗo il faut par ce que min wone gueɗe min gaña haalde wone gueɗe min gaña wat par ce que min jiiɗa wi min pompima fedde ɗe min jiiɗa wi min kepti fedde place ɗe min keeɗe janggude wiccude kono noon wone gueɗe kadi alay saago darɗon enen fof mbawi fewnude Pular wawa yaarude yeeso Allah jarama on jarama mi andi ɗum kadi e wonde mum ceerno ganno e julɗo moƴƴo jaaɗo makko ha arti mi andi ɗum kadi e émission ji ɗumin mbaɗdi minen e radio e télé ji Sénégal mi andi ɗum kadi e golle moƴƴe ɗe min mbaddata hakkude amen e ɗemgal Pular e defte Pular ɗo e arrêté e yimɓe jaggodirɓe e arrêté foof Mamadou Ly nan ɗo directeur général on wawi seeto kalan ko wadde noon hamme Ly ko jaalal leñol so tawi godal jooɗima ha wino fiira ɗum lefol ngay godal waɗe ko haani waɗe ko foti ko hande en waɗi yo jogo jam ceerno Aliou Ba noon so wiyama yomi haal e mum walla e makko ma ɗum wonanam min kam caɗele sabu ceerno woni min mi woni ceerno ceerno woni Farisalat ka Farisalat ko woni ceerno mawɗo en moƴƴo Oumar Sy o wonanno on ɗumno bureau ji nen woni secrétaire général USE kam wi onon kam ko on funeɓe tan neɗɗo wawno ceerno noon won ɗomin dewtu wonko mbami settade mum ko heewi somi hewrinmo haalde ɗo ko ɗo mbalaten mi tonga hen tan ko ngandumi koko ɓuri teddude ko adi foof koɓe gandidiri ko 1984 wadde amen ne kay nden ko sehil amen Moussa Sow nden Moussa Sow wonde secrétaire général oɗo galle e nder programme kutorogol ɗemgal Pular ngam jangde pinal e ɓamtare foti
wadde amen 1984 ceerno no jogii ande e jaɓɓal min mbiɗa jogii yiɗde e andande ɗemgal Pulaar e waade jannginde ɗemgal ngal min ndenti miijo min nanondiri min mbaɗi laawol gootol haa ɗo ɗo min joɗi hannde min ndenti vision min ndenti faamamuya min ndenti yiɗde min jiɗɗi kadi gandal nder ɗum noon mbiɗa waawi seettaade mum geɗe keewɗe ko adi fof ceerno ko julɗo moƴƴo ceerno ko timo kala ganduɗo ceerno Ba ɓe heeɓe ɓe nganndi ɗo won nder sala e yo Fuuta yon woni fof ceerno ko moƴƴo ko Kara Siré ko timo kadi ko jalkiniiɗo o waɗi ko heewi e nder Fuuta waɗi no ngannduɗaa soɓe jaadiino ɓe mbaɗi délégation e auto ji amen mbiɗen njaha ko mboɗi yahde alphabétisation walla ɓamtaare Fuuta min jaɓɓortee ko pucce bedelaaji ɗum haa jooni hidde teddungal e nder Fuuta on sahaa ceerno Ba sika wii pip tan wi'ima ceerno Ba nden kanko ardino pip ko to min puɗɗinoo golle ɗe mbiɗen liggo e ndeer gure mbiɗen ndewe laawol ngol egguno ɓiyetengol approfilage manam sen jiɗi wat golle ɗe ɗe peewa e ndeer leydi men en yahate gure to kalɗani golle ɓe laañi goƴaji mumen enen kadi etten golle parɗe ko ñawna ɗiɗon goƴaji jaaɗen hen sabunde lodda hoore min wawa rew ceerno tan mbiɗa wewi ndiyatni ceerni way anduɓe amen e minen ɗiɗe ɓe gandi Allah woni seeɗa ceerno ko moƴƴo wadde noon godal oɗo Ousmane Ly ko mbaɗɗa ko wiya ko hokken oɗon teddugal mi nani noon ko ɗon timminal message mbiɗa o ko ɗum woni wonde pullo moƴƴo nden ten liggoɗen goto fof wona place mum dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe e dow inde Mamadou Diop mo ganduɗa kañum ardi hande centre o en jettiɓe kamɓe bismiɓen ɗo ɓe ñalawma teddugal yimɓe ne mbawno teddinede taw addaka e galle teddugal so yimɓe teddinama e galle Gaye Amadou Malick teddina ko e galle tedduɗo gokoma Samba e Sama e Wombañe Muuse yo Allah yirma yafoma hanamo aljanna Amadou Malick Gaye yeehi a yawa ngo wirnima kono golle ɗe e balle ɗe majjani ceerno Aliou Ba nan ɗo Mamadou Diop nan ɗo Fatimata Sy nan ɗo yo Allah junno balɗe moƴƴuno battane Mamadou Diop gokomo ñangon jaama bandiraɓe mbiyami yomi haal koye dow inde lewlewal communication lewal communication ko anduɓe coosi gardinimi min human biɗne o Allah waɗi neɗɗo amen hamme Amadou Ly no fiile hande o mi meeɗi ummade guurki kolliyaɓe garmi maison familial Guédé tawmi ardinoɓe pip ɓe mbi hoto gummiɗa mbimi komi jangguinoɗo Pulaar mbimi holko saabi pip jangguinta Pulaar on wimi min jagguinta Pulaar saabu kala ɗo Pulaar jangguinano addi fitina e nder aduna he ko guerre addata won kam ki hubbi wonani hitande Allah addi nduɗo fittandu Aliou Ba e ISO pip Aliou Ba nanni jangde Pulaar Aliou Ba mamtadimi gonɗi ƴetti jangguinoɓe Pulaar e jangguinoɓe Faris e tubakoɓe fulɓe ƴetta ɗo nawa Belgique kamɓe kadi mbaɗi toon soutenance wadde aɗa hande ko dañƴa hande ko gonga noon mbiyami komi haala communication kono mi haala ɗum ɗo hamme Amadou Ly giyal jibidina koye ceeɓendi kono so tawi ƴaggani yuwata hamme jibidina koye jikku mum moƴƴo jibina koye galle diine jibina koye galle laamu jangguina ɓaana jangguina Faris janggi Pulaar janggani hoore mum yeehi ha université woni mbasoɗo sa promotion woni journaliste international rutti kadi haales heɓɓiti minen wuuɓe haala ɓe janggani ɓe wuuɓe jangdiyankagal ɓe mbawa ɓe jaaɓi yaadude e amen wonde e amen ina janggina min holli min ko janggude Pulaar wawi nafde ko janggude Faris kadi wawi ɗum nafde kono Pulaar nafde ko janggude Pulaar wawi ɗum nafde hamme a jarama
bandiraɓe lewlal communication hino ko sagam hande taw ko ñalawma haalde e Aliou Ba ñalawma haalde e Hamme Amadou Ly mi daña ko jiɗmi wadde ko kono haddene faaɗi waktu o yoni yettude denndangal arɓe ɗo mi yetti Hamidou Ly garɗo e dow inde famille o jaama to banggue lewlal communication hamme ko hen jeeya ina hen Abou Simo tulde dubango e ha tallo binduɗo koɓe bindi o windi koɓe bindano guila kamilu ha dingiral ina hen Hammadou Ali Thiam Mbolo Sidi ina hen Alaji Abou Ndiaye Mamadina Gounas ina hen Abou Gaye Ousmane Makali gardiɗo goɗal o koye lelal communication jeeya e Hamme Amadou Ly pileteɗo koye lelal communication jeeya ɓe gardiri min hon biɗɗe o min dañi ngal ɗo teddugal hande min cikka ko minen tan jeeyi ñalawma hande o bandiraɓe sehilaji musidɓe tedduɓe ɓeɗo wawɓe koɓe golle pula ko koɓe jangguine pula ko koɓe keble pula ko neɗɗo wawa ɗum haaldude teddugal mabɓe ñalawma hande o mi arta e godal Ousmane Makali fedde godal woodi wonni darde mum e golle mum e balle mum e mbawka mum nden ko ɗo kaɗanmi jaafoɗonmi waktu o yoni haaloɓe no poti haalde sagataɓe fulɓe yontaɓe ɓiɓɓe rewɓe tedduɓe dariɓe ceerno Aliou Ba kala ko bannoɗa majjani mayani arti hande o Hamme Amadou Ly jolɗo guila yontani yo Allah ƴegne tawa ha saka ma ƴeng tawa ha saka dande ma e golle ma ina mantini on gollanima leñol on gollanima ɗemgal Abou Thiam Gaylaw nden so neɗɗo arino ha fandima fali mali garsiri mali ganke tillo lojju welgal Hammadou Gueto e Fala Mbaylo jammi Diallo e guesa baye paali mba ali gon saw Mamoudou so yontaɓe no kaala hanki holko mi yanduɗa dodel ɗiri Mamadou Samba Juma Dialal Kanna Mbour so dodel ne mala yo Samba Mbour so dodel ne woodi muuɗo yo Samba Mbour gurami male cellami sa Samba Mamoudou Demba Dieynaba Umakalay kase pullo ndewoyimi ko dunde saɗel naɓe weeri namnimi lawol daara ɓe mbimi wulkoli wona daara were daara ɗon wiyete ko wala daali nayi daral salamu daral bil haggi mango malango pali mali gaysiri mali ganke tillere lojji weli gara ndewmi ganke tillere lojji weli gara Hammadi Gueto e Fala Mbaylo jammi jalore gesa bayi palin pa nokku kaggudi ko ɓooyi yamin ay daara ndumɓe baba yala ndumɓe Amadou Sidi Malick takoteɓe ɗeɓe ɓoocoy wolleyle damal galle ga fo jinne sengure kuyo yimɓe Damadou Gourmou mbaloyme kacca Birama ka ñeño Diasa ñeño bala mayse ñeño kumba koddu yoyi cillellela tabakali deboyo mo dodel diri Mamad jeyɗo bonnara jeyɗo bonnara jeyɗo bonnara